Fatuma Diallo. On calminama heɗade yewtere cellal ko ngalu do RFI fulfulde sakiraɓe nyalade hande en kalan ko haɓɓudi e nyaw hunduko limrudu ko noddirte tubakure cancer du col de l'utérus. En keɓan yewtidinde e dokotoro safro koɗomen handen Allahy Ba gollowo to hôpital Luxembourg leydi Bamako. Kanko gonɗo andan e nyaw ngu o firtanan en ko haɓɓudi e nyaw hunduko limrudu o wartan fa handen du e no nyaw ngu wancorte nungu safrote eno pesode nyangu way hemrede fadde dum en kettinto sakike goto tawaɗo lengal lure Dakar ɗo kanko imo wondi e nyaw hunduko limdudu Faymata Ba kanko do humpitan en hono no tiɗormaji kon e safragol gon no o fahamiri nyangu e ɓandu makko en garan heɗade e sakike on ndele en keɓandu le yewtere ɗo ko nguli sakike goto gonɗo fedde hawjide rewɓe nyawruɓe hunduko limdudu to leydi Mali lengal lure Bamako kanko do hollitan en o ko be ngadanta be rewbe do itirde boy e wallude boy habdude nyawngu fofo mondelle heɗade yewtere cellal ko galu mi hollino on leyi puɗɗe yewtere nde Fatmata Ba kanko on wonduɗo nyaw hunduko limdudu ɗum du mbateten hande o hollan en delle no wonno ko famiri nyaw makko tiɗormaji safrude nyaw o ko won e makko jonin en keɗoto delle ko haɓɓudi ɗum Faymata Ba. Min komi matron mi jangi depuis 84 mbeɗene nder hôpital liggotono mi yii tan refo e am tan mi anditi refo komo woni mi fini subaka goto mi yii refo e am mi yehi mi haalani sage-femme hôpital amen o waɗi kam test mi waɗanama mi jooɗima ha yalti analyse cancer col utérus mi ruttima wuuro amen mi yettima korejam hôpital konmi ɗo ɓe mbi kam e mbawi kam safrude mi oppori kam mi sellani rendu seeka laabi 4 so ɓe ñooti tan mbaɗata lase moƴƴaani waɗi infecté haa mi wone koma ƴiiƴe mam gasi koreejam ngal dokkimi ƴiiƴam mi waɗaama jour gooto e ambulance mi waɗaama évacué Dakar mi yettiima hôpital Dantec mi alaa place eyo mi nawaama clinique ɓe gantiri kam ɓen oppori reedu ndu kadi 3 fois reedu ndu gasi haa laaɓi seekaama fof wuddam ittaama hay so mi ñaami kuddu 2 maaro reedu ndu heewat sabu reedu ndu alaa ndu gasi ndu laaɓi 5 ans mbeɗa nder hôpital noyle wonno ko sawragol mon yarata hande noy wonno ko jawroto ɗo gila nde mi waɗi opére 7 fois ɓe mbi ɗum 3 jours 2 jours fof mi nawe kadi urologie kadi ɓe cagami butelaji kadi mi sañe kadi 2 jours 3 jours mbeɗa jogino jawdi machallah fof yeeyama haala ɓe mbi kam yomi yawno joni mi yeehi service goto ne wiye sutura ɓe balli kam ɓe dokki kam ɓe joɓani kam kayito ha heddi hedde 200 000 fois yoɓeede e mi heɓani ndaarede o wi ko nani boni min noon 3 jours 2 jours fof mi affaire nde muusat mi nawe kadi urologie kadi ɓe cagami butelaji kadi mi sañe kadi 2 jours 3 jours kadi ɓe goppami arta barni mbeɗa wotti suudam 6 mois joni ça fait 6 ans mbeɗen Dakar na woodi ƴamɗe ko jiɗɗa ƴamde lokotoro jinmi ko wallede mi safro mi serta rek o goo ɗiɗi mi walle no gurdumi saba min mi tampi mi heeɓi duuɓi 54 mi ala ɓinguel gorel mangel ko gotel mi jogui ko tokosel yara ko 17 ans miñam ballanoɗomo o maayi sa arima mi hollumo foof walla mbiya yomi addu foof caggal ko kettiniɗen sakike o joni en calminana dokotoro koɗomen hande safro to hôpital Luxembourg to Bamako Allahy Ba anon on safrowo godi ande ko haɓɓudi e nyaw hunduko limdudu ko wiyete cancer du col de l'utérus e tubakure noyi woni ko nyaw ngu wawi anditirede joni o jii ko sakike meɗen no humpiti ɗum o wonno ko mbawɗon ɓeydande suudu baba no neɗɗo wawi anditirde nyaw hunduko limdudu no won e muɗum nyaw o no andirte c'est-à-dire debbo mata e hoore muɗum ƴiƴani yalta wakkatiji a satuji mata yihani hoore mum jiyan daneji ana yalta na satu ɗiɗo tawan na walla jaati woni e mum ɗon yaade ley wuddu ndu yettade e weyre nde fu mata e mum na walla ni nyaw o fuɗɗirta ko woɗi ɗi noneji hollata nyaw o na jogui neɗɗo joni so tawa a matani ɗi noneji ɗime jewɗa wat da matani ɗum law hañato law yaha dokotoro docteur ɓe ƴeewan ɗo faggat ɓe gaɗa testingaji antu testingaji ɗi kollata so nyaw o ana jomum na so ɗum wona o nyaw ɗum so banggal nyawuji goɗɗi woɗi caggal ɗum sakike meɗen holliti ɗormaji safrude ko won e makko noy wonno ko anon du mbawɗon humpitirde bangal safrude nyawngu traitement ngayna heewi opération ana wawi waɗede nyaw o nangui nokkus ɗum ana wawi opéde nyaw o itte ƴuwa ɗon
radiothérapie ɗum so tawi ñaw o nokku goto woni woɗɗaki ɗum ɗum won traitement ngaji ana wawi waɗede ñaw o ɗon nokku seeɗan ɗo wonɗo tan ñaw o wata sellina ñaw o ɗum ɗo ana wawi waɗede mais so tawi ñaw o yeehi yeeso jaati ha ɓeccike ɗon nangui nokkuje kewɗe fa ñaw o naati ley ƴiƴan jaati won lekki en tout ana wawi waɗede e sérum waɗe sérum nde ka waɗe ñaw ɗo nde waɗama e jomum fou ɗum ƴiyata joni so sawra ñaw o ɗo wonɗo haɓa e ñaw o so tawi ñaw o yeehi ley ƴiƴan ñaw o yetti fou haɓa e mum fou ana wawi latade sérum ana wawi latade comprimé ana wawi latade poɗɗe ɓameteɗe ana wawi tawde wayde pikkiri ana wawi mais mi hewti ñaw o ka fa nanguima fou sellude ñaw o ɗo ana tiiɗi sanne traitement makko ne heewi dépense ngaji fa wala sees nde noye ñaw nguli haɓirta e leyɗe meɗen hannde ñaw o omo heewi sanne e aduna o nda ƴeewi hitande fof ko o nanngata ne yaha yimɓe ujunaji 100 wa hitande fof yimɓe ɓe ñaw o warata jaati ɗon yimɓe ɓe daɗata hen ana yaha ujunaji 300 wonda bon ñaw o ɗo ɓuuri hewde fuu ɗum leyɗe ɗe gaɗaki développé sanne leyɗe ɗe ngala moyen sanne joni nda ɓami kabaru Mali hitande fof ñaw o ana yiihe e rewɓe yaade 1,400 rewɓe ñaw o ana yiihe e muɗum bon ley ɗum yaade 1,100 nde ley hitande wotere nde ɓe fof daɗata hen to ñaw o mo heewi sanne fa wala ses ay woɗi ndelle haalama ke pesoɗe na godi ɓele woni mbawɓe wadde pesoɗe ñaw hunduko rimrudu wawtu moye neɗɗo haani wadde pesoɗe ɗe ɗum ɗo fa hande min jiiɗi pirtanon min sukaɓe rewɓe famarɓe kani waɗede pesoɗe ɗe c'est à dire sukaɓe rewɓe jogiiɓe duuɓi 15 yaade duuɓi 14 woni sukaɓe rewɓe famarɓe ɓe puɗɗa andude worɓe taten yewto men wari joni e tilade fadde fa keɓen tindinoje safro koɗo men hannden en kettinto sakike men debbo Umu Kase kanko wonde fedde dranide wallude rewɓe ñawruɓe rimrudu kanko du umo golla ley ngallure Bamako de walde Allah noddire association des combattants du cancer min gaɗimo créé parce que mi e hooram mi victime no alhamdulillah fammi fa woɗi no min ɗowtirta rewɓe ɓe e famminde ɓe ñaw o ñaw goduɗo noon aya ɓangal ene rewɓe fulɓe ɓe du en andana hono ñawuji kewɗi ana toon parce que rewɓe e rewɓe fulɓe du ana jogii min kalna yimɓe ɓe fuu mi gollida e maɓɓe rewɓe ɓe min kalda e muɗum ɓe woni e muɗum ɓe min balla ɗum yenno min keɓirta moɗe kañe e traitement ono worni traitement wona traitement jaafuɗo ay woɗi ndelle en gara joni e heɗade tindinoje ko safro koɗo men hande Allah Diallo jogi fo hokka hettiniɓe suudu baba no waɗa de ɓe ndenano koye maɓɓe ñaw hunduko rimrudu ma fa hande nduno ɓe mbawi jogorade ñawɓe wonduɓe e gu ñaw no wonno ko mbawɗen wadde so tawi ñaw guuɗu no jogii en bon tindinoje komin jogii ɗirɗi homo fof jogiiɗo sukaƴe ɗiɗɗo yaade duuɓi 11 yaade duuɓi 14 ko wawi darde pesoɗe ɗe waɗa e muɗum ko ɗum ka arande tas ɗon so ɗum ƴiɓi tun rewɓe debbo fof jogiiɗo duuɓi 25 yaade duuɓi malli hemre e 5 yaha waɗa dépistage muɗum a waɗi dépistage hitande waɗore a waɗan kasi a waɗi tan duuɓi tati fof ndenkanɗa waɗoyde dépistage ɗum ɓuri quoi par ce que ɗum ñaw o heɓata jaaloma homo fof jogiiɗo sukaƴe ɗiɗɗo yaade duuɓi 11 yaade duuɓi 14 ko wawi darde pesoɗe ɗe waɗa e muɗum ko ɗum ka arande tas ɗon so ɗum ƴiɓi tun rewɓe debbo fof jogiiɗo duuɓi 25 yaade duuɓi malli hemre e 5 yaha waɗa dépistage muɗum a waɗi dépistage hitande waɗore a waɗan kasi a waɗi tan duuɓi tati fof ndenkanɗa waɗoyde dépistage ɗum ɓuri quoi par ce que ɗum ñaw o heɓata jaaloma en kaali ko haɓɓodi e ñaw hunduko rimdudu ñalande hande sakiraɓe ko noddirte tubakure cancer du col de l'utérus ɗum woni ko dari toɓɓere meɗen ndelle ni en keeɓi firtanede ko haɓɓodi e majjum jeɗɗire wartore so Allah jaɓi en kaala ndelle ko haɓɓodi e ñawuji gonɗi e sollare ma fa hande woɓɓe ne mbiya kusaw en keɗɗo fa hande ndu e jeɗɗire warore fa kaalen haala majjum no ɗum wiyete ko haɓɓodi du e ñawuji gonɗi o wakkati e keni e sollaji jokkitoɗe ndelle tindinoje ɗe docteur o holliti en e docteur koɗo men hannden ko heewi e ko haɓɓodi e ñawgu kalɗen on sanne anon du ɗo gonɗo noon kettini yewtere nde en keɗoto helle fa hande jeɗɗire wattore keɓen yewtere meɗen on jarama keddoɗo ndelle hokkude konnguli moɗon ko haɓɓodi e yewtere nde dow cellali meɗen ɗum woni WhatsApp o yewtere nde kowal 2.9 capanɗe jeɗɗe jeegom 964 capanɗe jeɗɗe ɗiɗi fo moɗon Allah hokku en warore jaam e cellal